Basiru! Linda! Basiru! Linda! Basiru! Linda! Linda! Retour de Bachir et Linda. Ko ɗum nulaɗaa min? Na patron debbo inni lan si tawi ɗon haalda téléphone yo mi ar mi ndaaran ko wonɗo waɗde yo mi surveille on. Surveille ala min? Ko ɗum mi haali min ɓe ɓeyde noon salaire an on jooni noon na mi waɗu ɗum ɗon. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Surveille ala. Ko ɗum ɓe inni lan. Surveille ala ka nder suudu ga. Hey, surveille ala min. Surveille ala. Ka nder suudu ɗo surveille ala. Fiyo. Ne. Accane lan. Wayo. Wayo. Ne. Surveille ala. Surveille ala. Min. Surveille ala. Hey, ko ɗum ɗo heddino ka nder suudu ɗo. Ko an non dewno goɗɗo ko yo ndaare kono ko ka yaasi. E amin mayde baaba ngeri laye. E ka leydi wuliika ka muƴawtaako. Ko ɗum ndi? Surveille ala ka nder suudu ar joɗɗa. Ar ka mi jooɗi naamere naane mi yaari ɓaawo to jokkuɗa. Mi ardi ɗo jokkuɗa hiɗa waɗa tun ehem ehem ɗamatina. Ar ka mi jooɗi wo jooɗo an o mi nelima e maɓɓe. Parce que kamɓe ko mi acciri ɓe ko sabu ko ɓe ɓeyngu bappam. Teddingol bappam mi acciri ɓe parce que trop c'est trop mi ronki kof. Iye si heewi hibbay. Iye baabam maayi mi heɓataa ka mi wulla. Mo mi yiɗi on mi yiyataa on mi heɓataa ko mi wowla. Ɓe no ma poti yo mi jombe yo mi jombe hiɓe wondi e moodi maɓɓe haɗi ɓuttanammi. Oh. An ɗo vraiment ko haa ɗo. Wuli, wuli. Kaw. On jaaraama. Marche. Aɗa ala? Jam tun. Aɗa ala to? Alhamdulillah. On ari noon e nduggu nani. Ne heewi njaare moƴƴa. Moƴƴa, moƴƴa. Na laaja? Jam tun kay. Ilo ni jam. Jam tun alhamdulillah. O yalta e woni? Wallahi la fof ko tuno yawgol ɗo dulawo ngal. On ari e njaare? Jam, mi ari e njaare kono o yalta e woni? Mi yalta e no woni. Tanti an no ga? Non, non, o yalti, o yalti kan kadi de. Woni jam. Jam tun. Har ɗo mi faala e ñiidu kono ɓay o yalta en woni. Ah, jooni hara. Ah, may. Non, ɗe waawi yewde. May woni nder ga? Ɗe waawi geyenta. Ɗo min ndaara. Awa gasi. Min ni ko fii ko yewtunoɗen kon fii Linda. Mi yewti ka o kono o fewtinora. Ko fii Basiru o lawolande. Acci ka wota ɗay non acca innalan o ko mi cati fii Linda fof fii maɗa. An kadi wakkiloɗa amma ko ba ara tawamo yewtamo a bandirawo makko tawa ko woɗɗum o addantay. Min yewti, min faamondiraali few. Himmo sonka. O a pew o piya lanka salon mon ɗon, non goy kaw. A pew. Ko ɗum mi arno hiidugol e mon, onon e tanti am. Jooni noon ɓay hari tawi o yalta e woni. Awa mi anndinay on. E ngol ɗo, mi yaltay ka forowol. Sabu na Linda faalama lan hersinde. Te ɗum ɗo wawata wonde. Mi wawata wondude e makko ɗo, tawa na ko mi inni mo kon. Winnuma, yaw hoota, yo ɓernde ma nde waalo. Walla o yeytalan ko ɗum o faala. Problème ala, jollam ɓaawo mon ka wara mi hewti si Allah jaɓi. Yo ɓernde ma ɓuttu. Ok. Iye. Eyyo, mi wolanay Linda o daro o yeddanmi. Awa Linda mi feƴƴanay mo ka forowol. Ene noon Aissa. Ami wayrima nanje ɗa wola fii GN jomo ino ɗa no faalama jombude on. E an kadi ceerno fii Allah ɓuttinanan fii on ɗon de. Si a faalaka en haw ɓuttinanan fii on ɗon. Fii on no menen har min fuɗɗi gaade préparé mariage on a wino ko mi watta paare. E har mi woli tigoreɓe am ɓen fof ko on no waɗi. Min on fii makko gaynilan mettitude sah. Jaka on hari o faalalan utilisude tun. O yiɗalan jaka hari o faalalan utilisude. Comment? Ay on. Mi renseigné fii makko. Jaka on ko addi mo ɗo. Ko fii tun ɗaɓɓitugol debbo inneteeɗo Linda. On o yiɗalan. Boyoteɗo Linda? Hi, ko ɗum tun addi mo ɗo. Ko non ko sabu on ngo ɗo no mani fii on debbo ɗo? Wo ñanko honno yantelan ko baaba on jiwo naɓunoomo leyɗe Porto. Ça fait maintenant 10 ans, 10 ans e ko fawi. Hi, hi. Attends, Aïcha. On jeerjo ɗon non, ko on no innete? Ah, ko Bachir o innete. Bachir. Ko non o innetee. Ok, attends. Aïcha, ɗa waawi lan jonde numéro on jeune jo ɗon? Fii on? Non, jonnan ɗum. Peut-être la waawma wallorde, sa mi yewta e makko. Ko honɗum watta numéro makko? S'il te plaît, jonnan numéro on ɗum fii Allah. Eh, Ceerno. Eh, si minima ya jonnan, jonnan rek. Anndaa ko sappo on. Aw, aw, jooni addu mi jonna ma numéro makko. Naya a ndaaran. Mo yima ɗo inna hiɗa ne'i, hara a ne'aaki hay huunde. Ene an Linda, ko honɗum faaleɗaa? Ko honɗum faaleɗaa? Mi gayni hersudude e ma ka misiide. Hi? Arɗo fii ma o inna lan a jombetaake. Arɗo o inna a jombetaake. San si yalti fii ma, on kadi inna lan o jombataama. Ko hombo non jombay ma an? Yewtan ko hombo jombay ma, acca ne'i inkinagol wayti hiɗa ne'i. Neegoy. Min mi ronku anndude ko honɗum faaleɗaa jooni. Yewta lan mi annda faale ma ko honɗum. E bappa, onon tigiri hiɗon anndi ko hombo mi haɓɓi. Naa fii si on annda. Hiɗon anndi min mi ronku yiɗude hay gooto, ko mi yiɗunoo Bachir, mi yiɗitaali goɗɗo. La ilaha illallah Muhammadu ko suɓaaɗo ɓurna e tagge. Sintir. Onon tigiri ɗon anndi. Iyo. Min haldiino min e makko neeɓi, ko kanko jombatammi, ko kanko mi habbi. Min mi waawataa yiɗude ɗiɗo. Ko mi yiɗunoo Bachir, mi yiɗitaali goɗɗo ka aduna an ɗo. Ko kanko mi habbi. Hay so wonii toon duuɓi 30, mi torike on ɓay lan jooɗii ɗo. Mi alaa e haylaade. Mi alaa e fende, mi alaa e wujjude, mi yahataa hay ka kawtal ka yaasi ɗo. Accee lan mi jooɗoo, bappa. Miɗo habbii mo haa hitaande o arti o, ko on ɗon tun mi yiɗi. Ɓay naa mi yo mi jooɗo e dewgal, hara ko jooɗagol tun mi yiɗaa on tigi. Eh, bappa. Linda, anndudu ko min woni responsabilité ma on ɗo. Ko min e baaben ma hawti neene e baaba e yaaye ma ɓen no Gine. Ko min wonduɗaa ɗo, Linda, anndutu. An e tanti ma Nafi, ko onon woni gore, ko onon fijidi. Nafi ndaari ɓiɓɓe makko ɓen hannde. O heɓi sagataaɓe, o heɓi ciwɓe. Ɓen no nafude mo. Hay si ko yo waɗana lan ɗum ɗo, si a jombano bi on tuma addi fewndo, haray no a jiidaaki. Habboɗaa on fiancé jo ma mo anndanɗaa hoore ma, goɗɗo anndaa si no wuuri, si maayi, fiançailles duuɓi capanɗe honɗum. Awa teddungal e ma, janngo, inchallah, si min iwri subaka, mi hollitay mo ko baɓɓen. Ka walluwa dewgal ma ngal humete. A nani? E bappa. Bappa to waɗan ɗum. Woto waɗan ɗum, bappa, mi jeeji on. E bappa, e bappa, e bappa, e bappa, e bappa. Woto waɗan ɗum, bappa. Tawon to wonda, tawon to wonda, tawon to wonda. Tawon to wonda, tawon to wonda. Basiru. Tawon to wonda, tawon to wonda, tawon to wonda. Mi faalaaka goɗɗo. Allahu akbar. Oɗo wattolla. Oɗo wattolla. Yaray ka Bashiru giɗo am, on no ɓuranimmi wonɗo wo few. Ee, Linda, ari. Mi ari, ko fii ma hakkila. Ɓay hiɗa welammi. On no waɗanimmi jikke mi. Ok, grand. Ko mi noddirma ko. Ko fii o jiwo wiyeteeɗo Linda. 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 Ko Linda wiyeteeɗo, kono ko cousine jo am. Linda. Linda hombo? Linda, pourtant mi nanay mo wala fii ma. Nanay mo wala innde Bachir, Bachir, Bachir. E ko ñande goo mi nani goɗɗo goo no wala fii ma, mi eti haa mi heɓi numéro ma, min yo mi nodde. Ara fotten ɗo, mi waawma expliquande moƴƴa, parce que lan anndi kan kadi o sonjike fii ma moƴƴano. Ko Linda gooto on ɗa wiide? On tigi Linda mo annduɗaa on, grand, ko cousine jo am. Ko ɗum woni? Grand, ɓay noon na fii ko mi fenane. Linda sabu ma waɗiino haa o yaltiino ka galle amen. Min anndaa hay menen on ko woni. Ko yo taran ɗo lan aani moƴƴano. Non, non. E Allah jooma, ko honto non o yaari? Wallahi grand, min anndaa hay min ko yetara ɗo lan aani moƴƴano. Donc hannde ko on ɗo mi ɗaɓɓitiroyta mo. Min kadi, Linda, lan faalaa yiirde Linda wa ñiiri. Miɗo faalaa yiide Linda fen ɗo, mi anndaa o ko honno mi gerdirta. Eh mon Dieu, min kadi ko ɗum itti lan Europe. Minen an innanno wo Linda no Dakar, mi ari ɗo. Mais mi ronku mo haa jooni yi'ude. Linda ko cousine jo, hay o yaltino ɗo, minen kam mi ronkande on ko woni. Ɗum no aanini lan ni moƴƴa noon ram. Wallahi billahi. Jooni noon fanɗi, on anndaa ko honto o yahata kadi immooɓe makko ɓen? Mi anndaa, mi ɗaɓɓiti, hanaa ɗo kay ko si en ɓurtay ɗaɓɓitugol ndaaren kon to woni. Mo, mon Dieu. Ko fof mi yiita Linda. Eh, Gore Jango, wonno noon? Ça va? Gore Jango, konto sujuɗaa? Miɗo yaade yeeso ɗo. Kere a nawno? Ko no waɗu ma? Nawna Gore Jango. Ko no waɗi? Mettu ɓernde e annde e jiiɓoldu. Hannde miɗo jiiɓi siko ka leydi mi woni e sika ka kammu. Billahi Gore Jango. Ko no waɗi ma? Tanti an e bappan. Ɓe harnii lan aduna ka nder suudu ɗo. Ɓe daroto ɓe yennay lan, tanti an yennay lan bimbi e kiikiiɗe. He ɓen kano sonjuma. Bappan kadi suusataa ɓe ara watto e hoore. Jooni non, ɗum ɗon fof na problème. Ko honto problème o woni? Ko jooni golloowo on ka nder suudu, hiɓe immini on hay si mi naatay ka toilette. Ko yo on jokki tan, annda ko honɗum mi jokki nder ton, billahi. Njaha ko goonga ma. E hoore ɗum kadi ɓe wi'i lan, bappan hollitii lan ɗo e ɓe yaltude, wo janngo ɓe okkitiray lan dewgal an humete. Min kadi non, ɓay pellet, mi waalo hannde, hannde ka mi darii ɗo mi maaya. No ɓurani lan ɓe okkitira lan ka mi faalaaka. Hey, Gore Jango, ta wowlu ɗum an kadi. E mi wowlay. Ɓay fii honɗum ka leydi wuli ka kammu ƴawataako, on tigi anndaa wo ko honno wayi hannde. Ɗon kadi ko goonga. Ii, ɗum ɗo ko sonja, miɗo wakkili yawgol haa kam maayoy, wo ko ɗum foti. Wota wowlu, goɗɗo ko yiɗaa o a muññoto. E, no, feere alaa. Feere alaa, ko ɓe mi yaha. Hakkunde e Allah. Ka nder suudu wuli, alaa ka mi wona ton. He, ɓen tanti ma ɓe mi yii ɗon. Ko wowlaa kon ko goonga, hiɗa sonji ka suudu. Wallahi, wallahi miɗo sonji. Kono ay min kadi mi alaa solution. Ko min e baaba ngal wondi ka galle. Si mi ƴetti ma ɗo kadi mi naɓii ma ton, wona e problème. Seno nenan bete no ton ɗum, ƴa waawi tana ƴettude naɓe ton. Kono wota yaw, yaw yottoɗaa ka suudu muññoɗaa. Ko yiɗaa o feƴƴe. Ko non woniri, ella ala, ella ala. Min kam ɗo yaha ɗo, mi waɗa ɗo dépôt. Awa, awa, jaaraama nani. Awa. Eni, an kadi ko honɗum jokkuɗaa ɗo? Ɗa ndaara ɗo photoji fiancé ma ɗin Aïssa Bébé. Non. Mi innii ma ya ɓuttinan an fii Aïssa Bébé. Ɓuttinan an fii Aïssa Bébé. Hiɗa anndi hakkille an ɗen ko woni ɗon. Honto hakkille ma ɗen woni? Ɓurɗo lan anndude ɗum wo ɓuraama. Parce que ɓay mi hewti Dakar, ko ɗum ɗon mi adi ma wowlande. Mbe anndi mi hakkille an ɗen mi jooɗto mi, sey mi jooɗoto ma mi ɗaanoto ko fii Linda. Min, sa yi'i hannde ko mi woni ɗo, fo an a annda, mais luttuɓe ɓen kañum hino anndi. Parce que miɗo anndi sonja e tampere ko ko mi naɓi kon fop. Gooto wannaa lan ɗum ɓuri Linda. Ko Linda waɗanimmi ɗum ɗo, ko Linda ittimmi e nder nden tampere. Sonjaaji ko mawɓe an waɗnoo lan. Hannde, ko Linda wallitii lan hay ɗum ɗon. Haa baabi makko naɓimmi leyɗe Porto. Hannde si mi artii ɗo, min miɗo waawi yejjitude ɗen jikke ɗon fop. Ko ɗum hannde, si tawi mi yaali ɗo mo addantaa lan, hara mi miiji, hara on ɗon on dépassanaay lan Linda. Kono a faamaali. Problème on honto woni? An a anndaa fii Linda. A wii lan ça fait 15 ans. An e Linda on yiidaali, on humpondiraali. Anndaa on si no wuuri, on si no maayi. On lan hooli o jommanooma hara o heɓiino e ɓiɓɓe makko. Parce que o waawataa wonirde nii. An non hiɗa faalaa perdirgol nii luttira nii aduna maa on, hara a jommbaali, a heɓaali ɓiɓɓe. Hay si tawii wonii Linda jommbaama heɓii ɓiɓɓe yeru ko o heɓi o, haaju an alaa. Hakkille ñanni ka haala, fii Alla woti Annabi. Oui. Yo ɓe ñambi lootoyo quoi. He, walla la mi ka, on ɗon to patto woni. Oui. Kama mi ari Sanusi. Ko honɗum waɗi? Doy, doy, doy. Doy fii honɗum? An arɗa. Sanusi, ko ɗo mi darto? Sanusi, ko kama mi ari. Ingen fii honɗum? Ko yewtugol ma. A sonjii lan. A bonnii lan aduna on, mo bonnii ma aduna, o bonnii ma jamaanu. Terto lan no yiiruɗaa lan, mi tororii ma fii Alla e fii Nelaaɗo. Hannde a waddindirii lan e bappan. Hannde a waddindirii lan e tanti an. A waddindirii lan e ngal musidal an, gorol siɓɓe baaben an fof hannde gooto tuggataa lan. Hiɗa inna hiɗa faalaa lan jombude. A yiɗaa lan, si ɗa yiɗi lan. sonjataa lan ko ya ɓuttina lan. Est-ce que a faami? Terto lan no yiiruɗaa lan. Yaltu e programme ji, a yalta e conci, a yalta ka aduna an. Fii Allah e fii Nelaaɗo, mi jeejirii ma no julɗo jeejirtee. No yiiruɗaa lan ni seliran ni. Linda, ko yennugol lan arɗa? Min na yennugol ma mi ari de, ko mi wi'i, ko ya terto lan tout tranquille. Mi haalanii ma miɗo yiɗu ma kono na fii dewgal. Ɓay non ɗum ɗo yonaali ma, mi tororii ma, mi jeeji ma innde an nden, an miɗo suusu ma yewtude. Ko bappa woni mi waawataa haalande. An non miɗo suusu ma. Ko Basir min mi faalaa fii dewgal. Si wonaa on ɗon, haray miɗo muññi. Mi jeejii ma non, yaltu ka aduna an. Parce que a bonni lan aduna. Yaltu ka aduna an. Ka arnoɗaa naatuɗaa e vie an. Billahi wallahi tallahi mi ɓuttina. Alaa jemma alaa ñalawma. Hannde ka laawi mi wuuri. Yaltu e aduna an on. En faamondiri ko ɗum tun addi lan kama. Merci. Samsi, ko honɗum woni ɗo? No bruit woni ɗo? Bruit, fus alaa ɗo. Anndi ko jiwɓe faalaaɓe dewle ɗe. Anndi koye jiwɓe. On to non ɓe woni. O yaltoyi. Mo ndi. Nani ma kadi. Ay, ka habbi mbi taali ɗum on ko toilette ɗo quoi. Eno. Yaray ka Bashiru giɗo am, on no ɓuranimmi wonɗo wo few. Eh, Linda, ari. Mi ari. Yaray ka Bashiru giɗo am, Ɓayda welammi. On no waɗanimmi jikke mi. Giɗo an. Honɗum marɗa ko wolnami? An noon, saga mi, ko si mi wolni on noon, na noon, na aɗa on seetinaali. Ay, a fuɗɗike uttu ette ba on. Wowlanam mbi haa kam yahata toon. Ɗo pokkitiri haa kam hen alliru an dow ga. Isa. An, min ko mi faala. Tigi tigi mi faala yo accu. Mi yaha Dakar. Ndaara toon kadi no gasa si mi yehi toon mi yiyay kota. Yo, a yehi ko tooma. Feetere nden fuɗɗike. Feetere nden ko haa ɗo. Ene ko honɗum jokkuɗaa o? O a jokki o, o jokkaama. O falɗitaaka e ma. Haɗi tertoɗaa o. Ka o yiɗaali neene ma ɗon, alaa ko yiɗa. Gasa woni ara ko feere woni o, an, neene on kadi, mi yetti kon piiji. Jooni mandite, si tawno o yiɗaano e ɗumannano ken, o darnantano en ɗo, ko wonɗen ɗo. O ɗumantano kono. Min so jaɓino. Ko kanko darndi ɗo, ko an anndi. Mi yahano, mi dara, si mi yiymo, la anndi si mi yimo ɗon jooni, la anndi, mo falata ko woni to aran gasa, o alaa moyen innugol ni o ɗumanto, o yiyay lan ma o ɗumanto. Nde min lan faala yaade mi ndaara si mi yiyay de. O alɗa lan wolande ko mi faamima. Fii Bachir wonɗa lan wolande. A yejjiti. An si min ni kotan, ko on ɗon tun mi mari ɗo mi wolana fii mum min na kotan. Hiɗa anndi bemma hino wumi ɗi. Miñam ma hino mboɓi ɗi. On no ton. Sella e sellata goɗɗo annda. A faala yaade accidaa lan min tun e ndu suudu. Min tun fii Bachir mo mi anndi on. Bandiiru wa ndun. Min ta fillitano lan wolande fii Bachir. Ta wolanan fii on. Aduna. Anndi ɗo, onon compliqué to woni ɗum ɗo. Ay, nano annda jooni si mimike mi yehi toon jooni, mi yiide makko, no gasa walla lan mi heɓa golle. Ko walle o walla mi heɓa piiji gonto. Ko walle on ɗum. O, mo walde lan mi heɓa golle, ɓay mo mari ara sabuuji buy no toon. Ko l'aéroport o iwi. Ay, kono On ɗum o waɗane nga ko himo leyɗe porto. On ɗum. Inete e Basi no waɗane ɗum nene mum. Fof wowla. O waɗi. Kan tun woni maabinde fii mam. Anndi fii Allah, min ta sonjan fii on nani. Ta wolitanan fii Bachir aduna. Aduna. Sisa. Min ɗo mi wiya nani. Awa yaw. Min wiya. Yaw. Mi wonay ɗo salla jaɓi. Retour de Bachir et Linda. mi faalaka goɗɗo, kono min mi yerday mi yiiday giɗo an on. Min ɗo ka giggol ko oɗo suɓotomi, min ɗo ka dewgal ko oɗo ƴettaymi. Rewɓe ɓe tumbi ko Linda ɓuranimmi, mi faalaka goɗɗo, sinaa giɗo an on. Ko nena ñaadiwu, ko baaba ñaadiwu, ɓe wawata wiwde ɓe senday ɓe Linda. Nena ñaadiwo, ko baaba ñaadiwo, wawata wiide ɓe senday ɓe Bashir. Si tampere warayno, arayno mi maayino, si sonja warayno, arayno mi alaaɗo. Yimɓe ɓe inni, ille mi sontino, woɓɓe hino inna, mi heɓata min dewgal. Jamma ñalorma miɗo miijo fii maaɗa, giɗo am mo mi yiɗi, walli layyandi. Si yimɓe ɓe wowli, min mi haajaka, mi habboto giɗo an on, ɓay miɗo yiɗuma. Ko Linda weltanmi, ko Bashir suɓotomi. Ko Linda faalami, ko Bashir yaadaymi. Mi ndaarata ŋari, mi ndaarata jawdi, mi ndaarata darnde, mi ndaarata cellal. Ko nena ñaadiwu, ko baaba ñaadiwu, ɓe wawata wiwde ɓe senday ɓe Linda. Nena ñaadiwo, ko baaba ñaadiwo. On faami yaaye? E Allah waɗiri ɗum ɗo ni. Min na haa jooni on wattana hakke. Hiɗon delfi seeɗa. E baaba, mi yawana, mi yawana on dey yaaye, acce hakke. Gila ɓe mawɓe feƴƴini, e sadakaaji ɗi waɗa haa ka woni ɗo. Pratiquement min mi nayi, e laawol ngol no, kono wiyaten ɗum, e wakkilaare nden no manki seeɗa. Aray no mi etike, mi etike lan jokki kadi. Ko min innuma foduma Linda on, a jombay mo. Sallallahu lan ɗon jaɓi, ana fii baa makko maayi. Baa makko maayi, kono men fof men maayaali. Ko min e baaba makko neene gooto, baaba gooto. Min naniri ni innde makko wo hemo Dakar. Ko ɗum addi mi Conakry e ngal ɗo. Ɓe innilay mo toon. Ni, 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 ko toon gimmi ɗo ko yiɗugol e pay koy koy. Min ndaara so ɓe waawanay lan fii paasi, mi yaana mo Dakar. Ko ɗum ɗon, ko ɗum addi mi Conakry e ngal. Alaa fus sinaa ɗum. Ɓay o hewtay. Ah, ko ɗum ɗon addi mi. Programme men on ko laatoto. Ah, ɗum ɗon sallallahu lan ɗum jaɓi. So tawi mi maayaani. Na. Yaaye, mi anndi vraiment, depuis le début, ko wolanaylo lan fii mon ko e wakkilaare nde wonɗo waɗde kon. Sabu neene gooto mon o, yo Allah fewnu e yaafooɓe. Allahumma amina. E jooni mi faala yo ngokkan tan. Mi ndaara si mi heɓanay on billet. En fof waɗiden laawol, yahen ndaaren effectivement sey yeey mo. Nani? A yahay, a waawa heɓde tan yaha? E yahay. Si Allah jaɓi. So tawi a yahay, haray ko mi faala, ka anndin ɗo mawɓe ma ɓe. No hewtira na bappa ma eno Dakar? Iɓe ton. Hara ko en hewtu, no yirmi Linda, humen dewgal ngal. Arte ma so on wone, ma so on feƴƴa e leyɗe, kono on anndi. Kono ngal humen so mi hewta ɗo. Woni haylorde ni ko mettitilan. Hiɗo woni engagé fii muɗum. Mettitilan fe, fe, fe. Mais ettoɗen accen taw humpitoɗen si tawi mo e jam. Tawi fusu waɗa. E fusu waɗa Linda. O feyata o hanga ka jinnaten na mo fusu waɗa mo. Min ni ma wolandu lan on. Wo hemo selliro banque gal mamare. Wo hemo selli ken, hemo Dakar ɗon. Ko min woni o suuɗade. Kono mi hewti Dakar. Sallallahu lan ɗon jaɓi mi hewti. Ala, yaaye. So Allah jaɓi ko ɗum ɗon jooni wonde waɗde. Jooni ndaara si mi heɓanay on billet. E yeyday. Sallallahu lan ɗon jaɓi. Jooni waɗen ɗum. Inchallah. Awa, jooni waɗen ɗum, nani? Jooni ɓay no hina on moto pan ɗon ɗowtira pan yilte. Awa, oto on no yeeso ga? Hino ɓe to gaari ɗo. Awa. Jooni ara lan salmina mawɓe. Awa, awa. Nani? Jooni waɗen ɗum. Jooni ko woni o mi nodda on e janngo. Awa. Ande na en tongi kadi haa o annda mi. Mi anndi fii makko. Nani? Ndaara ko woni o mi anndina waɗa on hito janngo. Awa. Si Allah jaɓi nani? Awa, jooni albarka mooɗon. Awa, jaaraama nani? Awa. Lan salmina mawɓe. Awa, awa. Albarka. Barka Allah. Yaray ka Bashiru giɗo am, on no ɓuranimmi wonɗo wo few. E Linda. Demo. Demo mi. Demo. Kono la, kono la waɗugol. Ha? Kono la waɗugol. Menen place amen no wujere ɗo. Jaaro no wujere ɗo. Kono la ɗaɓɓude ɗo. Acci fi Allah yaltinami nder ga. Min mi ronku. Mi jindoy haa mi ronki, mi ari mi fowti ɗo. Min naa mi ngujjo. Hay mo yiilan no rentilan no anndi naa mi ngujjo. Mi wujjata. Min mi sofintinaka e ɗum. Si tawi a raɗa man mi, a raɗa ko min ha jangala e ɗum. Ko mi faala ka yaltina ɗo. Ko ɗum mi faala. E, onon kadi. Min ñande o ñande mi yoɓay ɗo ko wujja, ko wujja. Min ɓay annda ɗum, min mi anndaama, mi annda kon to iwɗa, mi faala ko yo rowana ɗo yaltunami ɗo, sabu Allah, to e patron an tawde ma ɗo. Mi nani. Eyo, wa. Ay. A suttunoɗaa ko restaurant o, aɗa jooni memminuɗo ɗo may ñaam. Ene noon ko mi haalanno ma kon fii Aïssatou Dieng o. Mi wi'iima fii on ɗon o. Ya selu on ɗon o. Min on mi faalaaka fii on ɗon o. Sel ɗon. Selu fii on Aïssa bebeejo. On gayni ɗo, ya fo. Ah, ouais. Sexy. Basiru! Linda! Basiru! Linda! Basiru! Linda! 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 Retour de Bachir et Linda. Ko nena ñaadi wu, ko baba ñaadi wu, ɓe wawata wiwde ɓe senda e Linda. Nena ñaadi wo, ko baba ñaadi wo, wawata wiide ɓe senda e Bachir. Ko Linda ɓurani mi. Bachir welata mi. Ko Linda welata mi. Walle la yandi. Nena nene yo kam senda e Linda. Baban bora yo walle la fiyo. Ine bi sappade yimɓe ɓe woli. Kono min miɗo andi giɗo an on artay. Ine bi Europe mi fala ka goto. Kono min mi yartay mi ide giɗo an on. Min ɗo ka giggol ko oɗo suɓotomi. Min ɗo ka dewgal ko oɗo ƴettaymi. Rewɓe ɓe tumbi ko Linda ɓuranimmi, mi fala ka goto. Sina giɗo an on. Ko nena ñaadi wu, ko baba ñaadi wu, ɓe wawata wiwde ɓe senda e Linda. Nena ñaadi wo, ko baba ñaadi wo, wawata wiide ɓe senda e Bachir. Si tampere warayno, arayno mi mayino. Si sonja warayno, arayno mi alaɗo. Yimɓe ɓe ginni, ille mi sontino. Woɓɓe hino inna, mi heɓata min dewgal. Jamma ñalorma miɗo miijo fi maɗa, giɗo am mo mi yiɗi, walle la yandi. Si yimɓe ɓe wowli, min mi haajaka, mi habboto giɗo an on, ɓay miɗo yiɗuma. Ko Linda welatammi. Ko Bachir suɓotomi. Ko Linda falami. Ko Bachir yaadaymi. Mi darata ngari. Mi darata jawdi. Mi darata darnde. Mi darata cellal. Ko nena ñaadi wu, ko baba ñaadi wu, ɓe wawata wiwde ɓe senda e Linda. Nena ñaadi wo, ko baba ñaadi wo, wawata wiide ɓe senda e Bachir. Giɗo an on arti, Bachir hewtiɗo. Giɗo an on arti, giɗo an arani lan. Mine ɓuno ɗaɓɓitude, hino ɗo ɗo Linda, giɗo am mo mi yiɗi, giɗo am mo mi fala. A sonjorta goɗɗum, a tampirta hunde, ko fima taganami, giɗo am mo jimi. Linda giɗo am o, hollam falema, giɗo am mo mi yiɗi, hollam miijoma. gooto, kono min mi yarday mi yiiday giɗo an on. Min ɗo ka giggol ko oɗo suɓotomi. Min ɗo ka dewgal ko oɗo ƴettaymi. Rewɓe ɓen tumbi ko Linda ɓuranimmi, mi faalaaka gooto sina giɗo an on. Ko nena ñaadiwu, ko baaba ñaadiwu, ɓe waawata wiwde ɓe senday la e Linda. Nena ñaadiwo, ko baaba ñaadiwo, waawata wiide ɓe senday la e Bashir. Si tampere warayno, arayno mi maayino, si sonja warayno, arayno mi alaaɗo. Yimɓe ɓe ñinni, ille mi sontino, woɓɓe hino inna, mi heɓata min dewgal. Jamma ñalorma miɗo miijo fii maaɗa, giɗo am mo mi yiɗi, walle layyandi. Si yimɓe ɓe wowli, min mi haajaka, mi habboto giɗo an on, ɓay miɗo yiɗuma. Ko Linda welatammi, ko Bashir suɓotomi. Ko Linda faalami, ko Bashir yaadaymi. Mi ndaarata ŋari, mi ndaarata jawdi, mi ndaarata darnde, mi ndaarata cellal.